Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e katande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndiji leydi Sénégal joni palen koye jayndiji ɗi. Alkamisa joyi lewru mars hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jayndiji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde les échos kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe garti ko yuti e alhaali candidature hono ɗo e to hoorejo leydi Sénégal Macky Sall toon to secrétaire général de l'ONU honno wiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe kolleti kay oɗo saaha joni e soutien ngaji ɗi kam e dowuji ɗi nene jokki tiguirigue fewde omo ganduɗa kañum woni Macky Sall hono no wiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti konngudi Tahirou Sarr sarɗiyanko kanko suuti konngol holliti kay wonande hoorejo leydi ndi o erimo ɗum nde waɗata soutenir on ɗon candidature mo Macky Sall goɗɗo mo ganduɗa kay konngudi muɗum ina tawe e jande ko konngudi Aly Ngouille Ndiaye kañum ne suuti konngudi ko yewti on ɗon fannu kono noon kadi Ceerno Alassane Sall kañum ne arti e wiide makko tan yo o erimo hoorejo leydi ndi nde waɗata yeeso ɗum ganduɗa kay kañum woni intérêt nation o ɓuuri ko waɗata ɗon ɗum ganduɗa kay kañum woni alhaali dawrugol ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni e jayde wiyetede jayde les échos arti e alhaali Farba Ngom keddugol makko toon to suudu dumbirdu honno mbiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe mbi tan nde ko le recours contre le contrôle judiciaire wonande kay omo ganduɗa kañum woni Farba Ngom parquet o waɗi déposé on ɗon raquette ɓe garti noon ɓe mbi tan nde ko on ɗon woni sonde moyen tan kay ganduɗa kañum woni ko heddi Farba Ngom toon to suudu dumbirdu kono noon ɓe garti ɓe mbi tan nde e caggal nde ɓe tumni e on ɗon article mo ganduɗa kay kañum woni 140 ene woni tan nde ɗum bon ene wari jaleɗe ɓe ganduɗa kañumen goni avocat ji Farba Ngom ɗum ene tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde les échos ƴeewoyen jayde Walf Quotidien kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ko e fandare e laamu leydi Sénégal ko wadde redire woni tan serde ceinture muɗum ngam wawde ustude ɗin ɗon dépense uji ganduɗa kay laamu ngu ene dipiso ɗum ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi faya ko e momtogol ko ene tolni e 19 entité honno wiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe kono noon ɓe garti e den ɗon battane muɗum jogori e jibinde ɓe kolliti noon so tawi kay ɗum on laatima ko ene tolni e 982 ɓe ganduɗa kay golle mumen koko mbaɗ goni en sursis honno wiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe kono noon ɓe kolliti ma laamu ngu dañ fartaŋe rendinde ko ene tolni e 55 milliards koppareje meɗen franc CFA ɗum woni ko tawate e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyeten e jayde Walf Quotidien ƴeewoyen jayde Vox Populi kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ko hen ɓe garti ɓe mbi tan nde ko réduction train de vie de l'état laamu leydi Sénégal ko ɗum kay woni a fandare muɗum ko ɗum jeeyi sababu ko yuti alhaali dépense publique o foof laamu ko waɗi ɗum renationalisé ɓe kolliti noon wonde kay 19 entité ko kañumen kay paya e waɗede supprimé holno wiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe gartini kadi e konngudi Tahirou Sarr mo ganduɗa kay erima hoorejo leydi ndi nde waɗata soutenir on ɗon candidature Macky Sall kono ɗo to hoorejo leydi Sénégal ɗum koko yuti e alhaali ɗum ganduɗa kay kañum woni gardugol toon to poste secrétaire général des Nations Unies ɗum ine tawe e jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde wiyetende e jayde Vox Populi e jayde L'As Quotidien ko hen arti ɓe mbi tan nde ko ɗum ganduɗa kay kañum woni candidature Macky Sall ko yuwiti e alhaali ɗum ganduɗa kañum woni poste secrétaire général des Nations Unies et l'opposition o kañum oɗo saaha joni nana waɗa publicité omo ganduɗa kañum woni Macky Sall ɗum koko yuwiti e alhaali ɗum ganduɗa kañum woni candidature makko ɓe kolliti noon wonde kay oɗo saaha joni noon ɓe garti e yidde laamu leydi Sénégal oɗo saaha soko ustude ɗin ɗon dépense uji ganduɗa kay laamu woni tan on ɗon train de vie mo laamu leydi Sénégal ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha ko ene tolni e 19 entité ko ɗum kay anniya momtede honno wiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde L'As Quotidien ko ɗum ko ɓe garti e on ɗon suka mo ganduɗa kay ko jeeyatnoɗo Tangana kañum kay woni ko yiita ene hirsa toon to diwan mo Ziguinchor ɗum ine tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde L'As Quotidien jayde en relief kañum arti ko yuwti e haali candidature Macky Sall ko yuwti e haali bataille diplomatie internationale ɓe mbitan nde ko Macky Sall oɗo saaha joni kay nana e pré e campagne ngam wawde lomtade omo ganduɗa kañum woni Antonio Guterres mo ganduɗa kay kañum woni gonnoɗo o secrétaire général des Nations
Nations Unies ɗum ina tawe e jande nde ɓe kolliti Macky Sall ina tawe toon to lamorgo leydi France ɗo yiidi e mo ganduɗa kañum woni Nicolas Sarkozy hoorejo leydi France ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetende jayde en relief ƴeewoyen e jayde point acti kamɓe noon ɓe gartitande ko e rationalisation sa secteur ɗum bon ɓe kolliti kay wonande laamu leydi Sénégal oɗo saaha joni anniya muɗum ko ustude train de vie laamu ngu wiyete ko ɗum jeeyi sababu noon ko ina tolni e sappo e jeenayyi entité koñumen kay anniya waɗede e supprimer nogas e jeetati milliards de francs CFA ma waɗe économiser hono no wiiri kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe gartini kadi e ko ganduɗa kay ko yowiti alhaali ɗen ɗon koppareji ganduɗa kay ko budget économique ko ina tolni e capanɗe joyyi e milliards francs CFA ɗum noon kadi e laamu ngu en ɗum kono noon ɓe kolliti wonande kay ɗen ɗon gueɗe tawi kay ɗum noon laatima ma ɗum joofo ko ina tolni e sappo ko ina tolni e ganduɗa kay woni temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ɗiɗi agent mo ganduɗa kay ma ɗum battin wonande kay e mumen hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde point acti ƴeewoyen jayde lo témoin kamɓe ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko laamu leydi Sénégal oɗo saaha joni anniya muɗum tan kay ko haɓɓude sentir muɗum ha tiiɗa usta kala ko yowiti ar haali dépense uji ɗi ganduɗa kay laamu ngu ina deppisono ɗum ko ɗum jeeyi sababu ko ina tolni e sappo e jeenayyi entité ɗum woni anniya momtede hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetende e jayde témoin quotidien e jayde révélation ko hen arti ɓe mbitande ko yowiti e alhaali on ɗon ko ina tolni e sappo e jeenayyi entité ko ñumen kay ganniya waɗede supprimer ko baɗaɗo supprimer kay ko on ɗon jeeyatnoɗo Tangana toon to diwan Ziguinchor ko kañum kay woni ko tawa ina hirsa hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetende e jayde nde ganduɗa kañum woni révélation ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ƴeewoyen jani guindire nde Le Soleil kamɓene ɓe gartitande ko yowiti alhaali on ɗon fannu ɓe mbitande ko laamu leydi Sénégal oɗo saaha joni yidde muɗum tan kay ko ustude ɗin ɗon dépense uji ganduɗa kay laamu ngu ene deppiso ɗum e kala saaha ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbaɗi recommandation on ɗon ɗo goomu ko gollotongo ko yowiti on ɗon fannu ɗum ina tawe e jayde nde ganduɗa kay ko kañum woni e jayde wiyetende e jayde guendire nde Le Soleil jayde coftal ɓalli nde Rewmi Sport arti ko e ɗiɗon championnat ji joyyi toon to dewlaji Europe e hitande ujunnaje nogas jeegom ɓe kolliti Bamba Dieng oɗo saaha joni e nena woni 6e meilleur buteur ko yowiti e ɗin ɗon championnat ji hono no wiiri kamɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetende e jayde Rewmi Sport bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe a yawo Pindi TV kasi ha laaɓi ceer ko ɗum woni komin kamɓe robinulade ko sifa e kele gadane yoga e jaydeji leydi Sénégal adi meɗen e robindo jaydeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama woto jiccite wadde abonné commenté kam e partagé